assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bandiraɓe julɓe tedduɓe, caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam, min calmini min juurima dendagal yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Fouta Plus adawle Sénégal e caggal leydi foof min calmini min juurima. min garti ɗo hannde kadi e nder Fouta Plus gam addande on yewtere men nafoore gandal. min calmina noon hokkoɓe diine amen, hokkoɓe diine leydi ɗi foof, calmina ɗumen, juuro ɗumen, totta hen goto hen foof kadi jippodi mum ya Allah. emin calmini kadi dendagal limin jaadi e liggolle ɗe machallah. min calmini kala ko taloɗo wawi wonde e dunde Baba Adama. min calmini min juurimama. oustaz, assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullah taala wa barakatuh. oustaz Hamid Niane caggal aoudu billahi min alcheytani irrajim. bismillahi irrahmani irrahim. wassalatu wassalamu ala ashrafi almursalin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. en calmini en juurima dendagal musidɓe yeɓoɓe Fouta Plus, en juurima ɗumen, en jarnima ɗumen, en beltanima windere nde kala ko alda e kerugo. en garti kadi e yewte men nafoore gandal e ñalawma men jeegoɓijo. oustaz Hamidou mi salmini min juurimama. a salmintama juurama oustaz. kadi min tottuma jippude ma, min ñagonoma Allah moƴƴere machallah. yo Allah hoybin ɗemgal ngal, moƴƴina konnguli ɗi ha noppi nanoji ɗi mbawa rewde hono no hannirta ni. yo Allah watten ɗum ya Allah. Allah junna balɗe ma kadi moƴƴina battina ma machallah. oustaz, hande eɗen jogui namde ɗe ganduɗa ɗe paati koye gurdam innama aade. min gaddutomi namdadema taade koye korko gonɗen. neɗɗo leldima e joom suudu mum ha jammo ficcini, haqqille mum wonto yetti wonde e joom suudu mum ha nani salatu hayru minan nawmi. on holno foti wadde? barakallahu fika oustaz Hamid. sikki ala Allah o laɓɓani ko laaɓi, ko laaɓi o laɓɓini ha laaɓi ko dagi ko, kadi o laɓɓini ha laaɓi ko harmi ko. Allah dagnani neɗɗo o ko wona korko wonide e joom suudu makko jamma e ñalawma. Allah dagni neɗɗo o wonide e joom suudu makko e nder lewru korka jamma o itti hen ñalawma. so wi o okki neɗɗo jamma noon woni ummade nde futuro, nangue nde muti nde neɗɗo tawi nde ha faade adi nokku nde wiyete assalatu khairu min nawm. wona ha salatu khairu min nawm ko adi assalatu khairu min nawm. neɗɗo o kala ko wonde joom suudu makko yo taw ko woni hakkude mutirde nangue ko adi kadi de fasi ƴellitto. so andi oɗo waktu yoni nde o wondoyte e joom suudu makko, nde o poroyte tawata ko fajiri sekima, yo woppuyo mum hoto nadde e kaɗaɗe ɗe Allah haɗi ɗe. guesa Allah mum, guesa Allah woni kaɗaɗe makko ɗe, kala nde memɗaɗe tan woni a woofimo. so tawi kadi ɗum wonde e joom suudu makko, nde wondete e joom suudu makko o anda hol waktu jonɗo, waɗi heewani, saabu enen gandi en heɓto sahaji. jomum wawi taw yonde jaltunoɗo ne wawi taw ko ne waɗi ganduɗa wonno siforto ha jomum wonda joom suudu mum taw anda waktu jarateɗo. joni noon so waɗi ɗum ha on wonde joom suudu makko, ha o nani assalatu khairum minan nawmi, e noppi makko o nani ɗum, on wonde joom suudu makko, o jippoto. ala wona hami parade ala o jippoto, hanti harmanimbo ko dayninomo ko harmanimbo ɗon. wona kay assalatu khairum min nawmi ko seeɗa keddarami hami jokkitatan param jippo, ala ko hanti ko harmi. kala sa wonti kala ko ɓeyduɗa hen ko teyde wontan, kala ko neɗɗo o ɓeydi hen wonti teyde, wonti amdade. so assalatu khairu min annawmi yo jippo o yaha o looto o hooɗa korko makko. so tawi o continue anani assalatu khairu o wi après seeɗa tan continue o natti o ala korka ko te waɗi ko harmi. ka Allah wi hoɗo yimɓeɓe
ndeddiri joom silmo ko nder ñalawma korka te jima enen nganndi nder lewru korka bonnat korka wadde neɗɗo o rento ɗum no feewi so tawi ɗum heftimama kadi o rento so tawi o nani o jippo wasa wiide omo forfita o andu hanti gasi kono jamma ne yaaju yo neɗɗo ƴeew ko adina waɗata yo ittu programme inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamin ha joni eɗen continue e jewte men oustaz mboɗo jogui ɗon namdal walla won joguiɗo ɗon namdal o wi mbate julɗe resa keefeero julɗo mate ina resa keefeero e keefeero julɗo o omo wawi resde keefeero kono ko keefeer woni yahudi woni nasara yimɓe joom defte en ɓe taw wona ara yimɓe isa yimɓe moussa ɓen mbawi julɗo an din islam aɗa wawi resde kono noon hoto won ganduɗa hefreɓe wiiteɓe ɓe rewoɓe affaire jeyli en affaire rewoɓe nayyi en refoɓe ko nandi hen ɓen ganduɗa ɓen julɗo o resataɓe desata ko joom defte en yahudi wona sara yankoɓe ɗum ne neɗɗo julɗo aɗa newnana an gorko o resde ɓe kadi ko taki ɗum añani aɗa wawi resde ɓe kono ina aña ko taki ɗum aña tawno enen gandi ko debbo ɓuuri wawde nehde sukaɓe heewi ko nehade waddate sukaɓe ko pour hoɗo jomum hoɗo needi debbo o foltade needi baaba o ganduɗa ɓiɓɓe ɓe tawto e yummiraɗo o e diine umumen o tawto e kefiru eyyi ko ɗum tagi ɗum addide añede kono ina sella kono ina aña e yiɗa juulɗo o resa juulɗo kono resdemo kadi ahlul kitabe kadi ɗum wonani hay muskila neɗɗo o ina wawi ɗum resde kono noon yiɗaka kono noon ina sellatma an juulɗo ndesa ɓeɗon kono noon sa dañi resde juulɗo ceerni ɓuri moƴƴude ɓuri moƴƴude eyyi neɗɗo fanorade ko woni koye moƴƴi machallah inchallahu taala kono bonnani machallah oustaz joni kadi mi namdoma est ce que kefer ina resde juulɗo sibu min mboɗo yiya parfois neɗɗo taw ko kefeero ko noon jogogal makko wonto heeɗi o ara o resa juulɗo min ɗum kam mi anda fof ɗum ɗon hol ngal cuusal ngal ɓen jogani ngal cuusal ha mbaɗi ɗum ɗon min andama hen oustaz holno wayata kefeero resde juulɗo eyyi kefeero resde juulɗo ko adi fof ko sellani woni so tawi yimɓe ɓe aɓe gandi ko juulɗo dewgal ngal sellani hakkude mabɓe ne harmi kefeero resa juulɗo so tawi ɓe ganda walla jomum wi koko tuubi walla tuubi dow komi jii ko tan ɓe gandi tuubi o ari o resi debbo o kala nde ɓe kumpiti o ko wiyata ko tuubi ko wona gonga ko kefeero mo jokki dewgal ngal ittata eyyi kefeero resata juulɗo allahu akbar wa bihamdillah ɗum ɗon so tinama dewgal ngal itte aɗa andi won hen ene puntire gorko tuubiɗo men aha mami tuubi ara wi tuubi taw wona gonga attawbati kadiba hayɗum woodi jomum tuubi taw ko fenade pour ha wawa resde jomum kono noon kala nde hen nde humpita oɗo wona juulɗo dewgal ngal ittata hay so noon debbo ko juulɗo à 100% ene waɗa ko awratuji mum foof kala ko juulɗo yamirani waɗa ɗum hay ɗum ɗon so tawi debbo o kañum kam ene rewi juulo mum e ko juulɗo kono gorko wona juulɗo kono gorko wona juulɗo ayi nden ɗum ɗon nden hefereɓe rewɓe jiɗa tuuboyde gara e diine islam joni soɓe gari Allah subhanahu wa taala wi ferɓe ɓe gacci worɓe mumen hefreɓe ɓe rewɓe ɓe ɓe gari ɓe tuubi natti diine l'islam hoto ɓe dutti e dewle mabɓe ɗe toon par ce que dewle mabɓe ɗe ɗo karamaniɓe alhaali wal qur'an wadde ne kay ɗum ɗo yoni tan andinima neɗɗo o wadde kefeer an fotani resdem areni sinno dañino tan aɓe mbawno kondima woni diine o kadi taw dewle mabɓe ɗe toon goni kono ala hanti rew worɓe mabɓe hefreɓe hanti harmaniɓe allahu akbar la hunna hillun lahum wala hum yahillun wadde ko ɗum saabi keefeer o resata juulɗo kono juulɗo ne wawi resde keefeer taw ko joom ahlul kitabe foti won nasara e ɓeɗon machallah inchallah joni oustaz o wi kanko ko jaɗoto docteur docteur o ndaari cellal ɓanndu makko sibo kanko waɗa saha foof sag lebbi ɗiɗi
walla lebbi 3 o yaha to docteur waɗa consultation o ƴeewa ɓanndu makko ko woni heen e rafi e fraƴƴi ɗon ni o arta kadi jooɗo o wi noon nde korka fandirde ko jarto docteur docteur o wimo pardon a wawa hoorde docteur o wimo a wawa hoorde kono noon kanko e tinal ɓanndu makko e cellal ɓanndu makko o tinani heen ko haɗimo hoorde o wi noon ɗum no waɗimo ganduma o wi wadde ɗum so tawi ɗum heɓtimom kanko anda no foti wadde holko islam wimo so ɗum tawi ɗum heeɓimo eyyi aɗa andi ceerno o walla gando o sombo andina o wiyata mbimi o wiyata ko Allah wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi sallah sallam aɗa andi neɗɗo o gandinta a andintumo mbiya allahu wi neɗɗo o sara selli aɗa hiisi hoor kono korka makko kay so hoori so hoorani an ceerno la ko mbawɗa en wona wadde ko heddi namdal magal woni neɗɗo o enen gandi woni hen saaha fo jahat ƴewtoyo docteur eɓe jahat docteur eɓe ƴewto ɓallu mumen ɗum ko naturel jahat ƴewtoyade ɓallu mumen no goori par ce que wonto neɗɗo tolnoto hanti hewata cellal no fewi yahde docteur eɓe mbiya ɗum rento lamdam ndeno sukar en mawɓe men joyni aɗa no mbayi fof ko juman tasigo montoji fof ko juman jaɓeteji joni noon o so yehido docteur wiyimbo an a wawa hoorde hoto hoor tawde woni saaha fo yahno docteur haalanambo cellal makko to tolni wiyambo rento ɗum accu ɗum nangu ɗum oɗo heddino mbo yaha tawde kam woni jomum humpitaki hoore mum ko docteur yahata joni so yehi to docteur wimbo a wawa hoorde hoto hoor ceerno hoto hoor somo jogui ko ñammin yo ñammin somo jogui ko ganduɗa ko waɗiri sadakuji makko yo waɗ tawde woni tan kanko noon wonno ko docteur eɓe taw wona ka wadde créé aɗa woni hen hayso ngala rafi mbiyata kene mbaddi rafi pour wasde hoorde eyyi woni hen ko hani so ngala rafi jahat ɗum yiyade docteur beele sañi sin jaaha mbawi mawlude doole pour docteur wi an tension ma ne montide a wawa hoorde kono kanko tawi kanko o tinani te kono kam docteur makko wimo noon kanko yo woppu koto wi ko yo waɗ ɗum kanko waɗa kafar makko Allah fawani hay goto ko muusi kala mbo hattanani hoorde par ce que neɗɗo ko korata ko wona hakkude ma yimɓeɓe ko hakkude ma e Allah te Allah laɓɓanima ha laaɓi so tawi aɗa selli aɗa hattani wawi hoorde so tawi a sellani o hattanani o haalnima no mbatta ɗum neɗɗo hoɗo ceerno hoɗo tampa hay goɗe wiye koore eɗe Allah ma waɗ moni walla ala ceerno jogui tan ko droit haalde kam ka janggui an Allah fata makko ya haalan yimɓeɓe jabde yimɓeɓe noon an kamɓe koye mabɓe fawi hakkude mabɓe Allah salademo an kamɓe fawi kono heddi an mission ma hakkude ma e Allah o yetti ɗum an ko heddi ko yimɓeɓe ko ɗum mbiɗa wawi wideme ɗum ɗon wiyambo moƴƴani o hoor so alama hoto alama so hoore wona kono ko ɓuuri ko sellude so tawi docteur makko wima a wawa hoorde hoto hoore yo ƴetto ñammina Allah ne haali mbo wawa hoorde no waɗata o waɗa noon o wasa wadde saabu so tawi on wiyimo sa waddima sa waɗi sa hoori ka maayo en ɗum noon o wi so yiiɗi o waɗi hoori yo kañum barti woɗodirani Allah hay goto haɗa ayi ko hay jiita ko ɗanniɗo Allah wi hoto hoore sa ɗanni hem yimɓe aɓe tellement aɓe tiiɗi koye ha ɓurti ganduɗa so Allah wimo saɗa ɗanno hoto hoore saɗa yaha fuuta so yiiɗi tawaɗa andi koye kilim joɗoɗa hoto hoore koye mi waɗi Allah Allah kay ɓuurma andude ɗo hen woodi Allah ɗum ɗo kañum andi ɓuuɓol kañum andi jogui fof ko tagata fof kan wima saɗa woni e ɗanngal hoto hoore ceeɗo saɗa woni e ɗanngal o ñamlo sa faɗi joɓa ñalawma ko konngol Allah ay so Allah haali hun sa acci way kono ka gofɗo ni ka cariɗo kanko ɓuuri humpitade neɗɗo de mais kono kanko wima sara ɗane ɗanngal hoto ma hoore ya ñamlo wona waɗa ɗo hollatiɗo e miɗo ha mi hayɗata noon Allah tagma Allah ɓuurma humpitade e wadde ko ɗum machallah en gardi émission ha ɗo hen hande ko ɗo yimɓe kaɗanta hen émission machallah ko kadi ko yettude e jarnude e yimɓeɓe foof vraiment min jii golle ɗe min jii kadi golle mon commentaire uji mon guila e namde mon e foof franchement min beltima hen sibou ñihlade defo ko cakkudi eyyi mbaɗa wiide onon ko onon addi min joɗade ɗo hen ngam weltodirde e mon wadde noon somin dañi weltodirde mon kadi onon tina weltare nde e nder mon
onon kolliti ɗum kadi ɗum ko weltare wodande amen wadde machallah jobdi alana on jomiraɗo joom bawɗo o yi foof yo Allah yoɓ moƴƴere ya Allah guilay commentaire uji ɗi guilay gem uji ɗi guila kadi e partage uji ɗi foof min ji so Allah Allah jarama on jarama oustaz konngol ma cakkitingol e ko wiide Allah jarama on jarama yeɓoɓe est ce que ara andi kadi yeɓoɓe ko kamɓe goni ñawoɓe de enen goni haaloɓe kono ko yeɓoɓe goni ñawoɓe enen mbawi haalde ene en gaddani haydara saabu kalden ko en nanata kono kaalen ɗemgal fuujo juuma taw an jiɗa haalde koko feewi juuma mbeɗa wawi arde haalde aya alqur'ana ɗemgalam telɓa taw mi tinani kono jeeɓowo wawi yaltinandema ɗum te kadi soɓe jii hen ko fewani yoɓe kaal wona waɗi critique ko haalande neɗɗo o pour watta hen hakkille mum wallahi ɗum noon ƴeeɓoɓe ko onon goni ñawoɓe ko onon kadi vraiment koye somin naati hen somin jeeɓa ko onon min gatto lirde ko mbinoɗo ko ɗum min gatto lirde kala jogui namno ko waɗi hen kala kadi jiiɗum ko fewani yo haal saabu sa yi min mi haali ko fewani te koye l'islam pawmi ɗum taw wona noon woori famani hoorema jogui hen bakkade ina wawi taw min mi tinani komi juumɗo non wadde yimɓe tinno hen te yimɓe machallah ambade réclame mbi séri o moƴƴino taw ko épisode aji ɗiɗi yahat par ñalawma mbi émission o kadi keppuɗum fof ne moƴƴi vraiment minen ɓuri ɗum yidde wadde kono on pamade amen tan en ballodirta ko noon minen kawe amen emin jiiɗi wadde ko jiɗɗom ko kono en pamodirta e koye men tan inchallahu taala hunde ne faadi banggal série ji e banggal émission ngaji ɗi kono sinno sago min mbaɗanmo ko jiɗɗon ko min beltima kadi kadi kamɓe foof vraiment haala mo foof aɓe tintini yimɓeɓe won hen noddat won hen mbaɗa message won hen mbaɗa vocal uji ɗum taki joni hay ko connecté ayi heewani sabu allah hulde nadde hen taw yimɓe ji enen goni e ligne taw en mbawa ɗum jabade ɗum noon onon jarota onon jaafo onon kala on calminama on juurama on beltanama te inchallahu taala kala ko jiɗɗon ko ɗum woni min mbaɗanmo so tawi kay yaade yamre allah subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe tedduɓe wadde min gardeno ha ɗo henna ha ñande wonde e saaha goɗɗo kadi e nder Fouta Plus e toɓɓere men wonde kadi inchallahu taala e nafoore gandal assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh